Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande noon ko siftindema an jangowo ko jangannoɗa ko, nde wonno mi wino on jangde nde saɗani. Ay sa waɗini alluwal ngal joni ngal yaaji, aɗa andi ko jangunoɗa ko. Ay ɗum ɗo wonno a mawɗo, ɗum ɗo tan wonno a tokoso, ɗum ɗo wonno a taw ko poɗɗo ari ardi, ɗum ɗo tan jangate e a. So tawi garɗa koye I, andu tan ko I mawɗo, fesa less fesa ɗo wona I mawɗo. A faami ɗon? Tokoso o mbaɗa ni, toɓɓa dow, sone fooɗa mbaɗa ɗiɗi, fawa dow toɓɓe ɗiɗi, wona fooɗi. Soko E mawɗo wanni, pesaga pesa ɗo, a heɓi E mawɗo. Tokoso o mbaɗani tan ni, gasi a heɓi E. Ka pooɗowo mbaɗa ɗiɗi, ay gasi a dañi E. So tawi ko O woni tan lawol gotol, mawɗo nani, tokoso nani, ɗiɗi mbatta wona a fooɗi, gasi ɗum ɗo jangonoɗa. O ɗo woni U mawɗo, tokoso o nani, aɗa fooɗa mbaɗa ɗiɗi, gasi ɗum ɗo tan woni masɗe Pulaar, wonande an daɗaɗo ko ɗum tan jangata e masɗe Pulaar. Waɗanma ni ko jangete A, ay ɗum ɗo woni A mawɗo, gasi tokoso o nani, ɗum woni A tokoso ari ardi. Ko jangete A poɗɗo ni foti, ɗum tan woni A ko jangete e A ari. A andi A mawɗo e tokoso e mawɗo. Ine ko jangete hen ko, ɗum ɗo woni I mawɗo, gasi walla I tokoso nani, sone fooɗa mbaɗa ɗiɗi, nani. Ko jangete I e hewde ko ɗo haaɗi. Ay E mawɗo o moni, ɗum ɗo tan woni E ko jangete E mawɗo. Tokoso o ko jangete hen e hewde ko ni foti ari ardi, ɗum woni E. Aɗa fooɗa ɗiɗi mbatta a ɗiɗi, gasi a dañi E poɗɗo ari ardi. To bange O, ƴettu O ɗo tan goto woni O, a gasni O mawɗo, tokoso nani, O tokoso o moni, a gayni O. Aɗa fooɗa O waɗi ɗiɗi makko nani, ɗiɗi mbatta ha gayna keɓa O poɗɗo. Ay ɗum ɗo woni U nani, U mawɗo koni foti. Tokoso o mbaɗa ni, gasi aɗa fooɗa ɗiɗi mbatta nani, a gayni ko jangete e limto Pulaar e hewde ko ɗo haaɗi. Mbasa jiiɓade hankadi ganda jangde ma ko ni foti. Ɗum ɗo tan jangata ganda masɗe Pulaar ɗe no poti. Ɗo woni bange ma ñaamo, adi ko A mawɗo, less mum A tokoso, less mum A poɗɗo. Ɗon gasi ndewna hen I mawɗo, jippoɗa less mum I tokoso, less mum I poɗɗo, a gayni ɗon. Ɓenna yeeso E mawɗo, jippoɗa less E tokoso, less mum E poɗɗo, ɓenna yeeso. Wonnon ko O mawɗo, O tokoso less makko O poɗɗo, a gayni O. Yeeso mum ko U adi dow, jippoɗa less makko U tokoso, less makko U poɗɗo, ni foti.
ɗo sa ɗigginiɗo a wawiɗo kala ko jangete e Pulaar to bange masɗe muɗum a gayni a andi mawɗe ɗe e tokose ɗe e polle ɗe ɗo tan jangete ko fati e masɓe Pulaar e tongandema ɗum mbawa siftorde ɗum haqqille ma wasa woɗɗoyde tawde Allah wallima a janginoɗe ɗo joni weɓata e maɗa jangde a jangi a gayni alay sago yimɓe kadi dutto caggal seeɗa caggal artirte ko ha mbi mi faami ɗum ɗo ayi ko janganɗa ko jiya aɗa janga ka wawana jangude jiya aɗa janga ka wawana jangude jiya aɗa winda kadi ka wawana windude aɗa janga ka wawana jangude aɗa winda ka wawana windude ɗum ɗo joni alluwal ngal ɗo gotal tonganima ko wiyete laaɓɗe mawɗe laaɓɗe tokose laaɓɗe poɗɗe kasi joni ɗo ngal ɗo alluwa gotal ƴewata bawɗo ngal ɓalloɗa sara makko hollumade mbasa heñade aɗa janguire jaam jaam ko ɗiggi ko woni ko wallanma ko a jangata aɗa wulla ala gartam ko jangu binda sa wi a ƴettu a o ganda mawɗo o no wayata tokoso o no wayata a no foɗirte ɗon gasa sa jangi a mawɗo a tokoso a poɗɗo ɗon jangata hoto heño janga a mawɗo a tokoso a poɗɗo a mawɗo a tokoso a poɗɗo ha ɗon ɗigga ganda no windirte ganda no jangirte so gasi noon ɓenna ƴettoya i o i mawɗo i tokoso i poɗɗo i mawɗo i tokoso i poɗɗo i mawɗo i tokoso i poɗɗo ha ɗon ɗigga ɓenna yeeso ƴetta e mawɗo e tokoso e poɗɗo ha ɗon ɗigga ƴetta kadi o mawɗo o tokoso o poɗɗo ha ɗon ɗigga binda janga ƴetta u mawɗo u tokoso u poɗɗo ni jangirte alkulal goto ƴettata aɗa janga ngal aɗa winda aɗa janga aɗa winda ha ngal ɗon ɗigga to bange jangugol to bange windugol jahana gongal alkule so gasi tan kala ko winda ka jangowo ko ɗemgal ma ngal kalata bindogol tan kolleteɗa no windirte no jangirte aɗa holle no windirte aɗa holle no jangirte wa amma ko woni ɗo ko fof so rendi a jangino ɗum kono noon ko no wasata goɗɗo sarama mo jangani ɗum on ne jangoro ɗum anne deftorɗa ɗum an gona deftotoɗo kanko o wona jangowo an a reftima windandema kanko o jangori hen ko wawano ɗum ɗo kadi jiɗen hollude hande kadi wona defto mon yawgo eɗen defto yawgo adiɓe ɓe ɓeydo ɗigginde ɓe cuwa jangude ɓe mbawata jangude hen ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon jangon ɗigga ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kowle Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama salam a saggi adayama saggidma noddu en 00221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiya WhatsApp o saggira ma saggani ɗum jinmi walla an kesso jiɗɗo natde hen bisimilla ma ngara min kalama sarɗiji welima naata a yiɗa gasi jokka hajuma min jokka haaju amen ni foti wona arnat force arnat janga ko jangde adduma janga a gayni a wawi ko an jeeyi